Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Vela. En ngartii haa hannde e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ngañgu Gilli, nde Mamadou Abdoul Seck. Hannde noon, nduttoɗen ko e ngardiika deftere nde. Ene waawi tawi ko ɗoon ponnoɗen fuɗɗoraade. Kono nde wonnoo ngardiika haalata ko denndaangal ko soomi e deftere nde. Ɗum waɗi mbaasɗen fuɗɗoraade ngardiika. Mbele haa hannde kadi banndiraaɓe ɓe ene kuuñɗi e yiɗde anndude ko daarol ngol jogori haalde. Ɗum noon hannde ma en ngartu e ngardiika, tawi waɗi ngardiika ko jinnaaɗo men Mamadou Samba Diop Murtuɗo. Yurmeende Allah won e makko. Jooni noon naatten ɗo ko e naatirka deftere nde e jimol Ngañgu Gilli. Ñande 22 Mbooy so weerii ko dawol. Leliimi oon jamma koriimi ɗoyngol. Miijiimi ɗum noon winndude jimol. Tawi goram kaalanmi heen tan ko giɗgol. Njaltinmi kayit, mballiimi kuɗol. Puɗɗiimi winndude, lelnumi ginol, tiitoonde gilli e hello gadunol. Kono ɓooy ƴeewtiimi tawi ko celol. Miijam e ɗi binndi njiidaa ciirol. Kuɗolam ina yaha fadaani ɓunnugol. Momtumi tiitoonde, mbaɗtumi gonngol. Mbinndumi ngañgu, njokkumi binndol. Haa ɓooy njuurnitiimi tawi ko laawol, takkude gilli ngañgu, tiitoonde gootol. Mbinndumi ɗi ɗi ɗiɗi fof, mbaɗmi ɗi doggol. Mbiɗa winnda haa weeti, mi heɓoraani ɗoyngol. Nde jenngunoo, pellitmi heƴataa jimol. Mbaɗtumi deftere siftoonde leñol, ko cuhlon ɗiɗon e galleeji ceerndaari gallol. Kam e jinnaaɓe hoddiiɓe ɓe kaaldataa konngol, kankon kon njibinaa, kon tawi ngol ceekol. Kon calii abbaade, kon labirii giɗgol. Kala heen jaangel to ngela fiyee loocol. Kon karii haa damel taƴaa e gallol, kon mbaawi yettondirde tawi wonaa corgol. Kon nguuri, kon mawnide gilli haa goddol, goram kon ceerndaa nde yontunoo guurtugol. Kon ceerti poɗeeje sabu ŋakkeede kaaldugol, gootel kala sunii kadi wuuri bonngol. Gorel ngel ɗannii sabu waasde giɗgol, dewel ngel jebbilii sabu ŋakkeede jinngol. Duuɓi 21 ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗaɓol, njiyondiri, njiɗondiri, labitii guurdugol, kamɓe ɓe calii sabu hulde ɓennugol. Ɓiɓɓe ɓe ndarii e yiilaade mastugol, sakket ɓe njiitondiri, ɓe liɓi ngol gallol, lommbinoongol hakkunde gilli gadunol e ɗimmol, refti heen ɓe ndesondiri dewgal giɗngol. Ɓe ndañji ɓinngel, ɓe mbii gilli ñande ginnugol, ɓiɓɓe maɓɓe kañum en ne komondiri e giɗgol. Nde njoofnunoomi nde deftere, mbaylumi kuɗol, mbiimi nde Ngañgu Gilli, tiitoonde cakkitol. Mbiɗa anndi ma meeɗ jannguɗo ngol tinndol, wiya alaa, ɗo kay wonaa ngañgu giɗgol, kaannoomi innde o sifaa daarol. Kono noon, hay miin mi ɓooyi e taarol, ko maa weeti pellitmi winndude e ɗerewol, Ngañgu Gilli tiitoonde, gilli haa gonngol. Mamadou Abdoul Seck, feetere jeeyngol. Jooni noon eɗen naata e ngardiika. Wooro woni ko ɗum yooɗi, hulɓini, yurmini, haawni. Gilli laaɓtuɗi, tabitɗi, ɗi kuuri tigi tigi ngañguuji e sikkeeji bonɗi. Sikkeeji ɗi kaaldigal gonngal leelewal ɓerɗe riiwtaani law, haa ɗiin gilli peŋiiɗi, puŋŋiniiɗi semmbe yaakaare nguurndam, ɗe ɗi saayde no ƴiiwoonde, ɗe ɗi kadi saaynude gilli puŋŋiniiɗi ɓiɓɓe maɓɓe, ronɓe ngañguuji jinnaaɓe, kono fellitɓe faabaade ɓeen ɗeɓnooɓe yooloyaade ɓesngu mumen no hisora heen. Jam jinnaaɓe kaggunooɗo e dow niwre luural, delo e maɓɓe kamɓe fof, wela no jammal aljanna. Wooro woni ko ɗum yooɗi, hulɓini, yurmini, haawni. Ɓernde ko gaño joomum, so nde ayniraaka hakkille, ɗum toccinte ko nimsa. Kala ko neɗɗo sikkiti, jeerti, yo eto law haaltideede, o waasa jiiɓaade e fiɓaade e ko jaraani. So Ɓernde dilli, nde ngawniima dille gilli, woto ɗi ndambe, yo ɗi cocciri campi kaaldigal, ɗi ure, ɗi uurne, ɗi ndambe. Kawjal nguurndam ko gilli, gilli ko jarabi. So ɗi ɓurtii haa ɗi ɓuuhi, ɗi mbemjinat, ɗi mbaɗta joomum ƴoƴƴo kaangaaɗo walla kaangaaɗo ƴoƴƴo. Kono mi anndaa holi heen fof ko ɓuri moƴƴude. No ɗum wayi weñaade nii, ko noon tiitoonde deftere nde wayi. Casol ngol hakkille remiri jaŋde mayre fof, ɓernde dilla, hula, weltoo, ƴeefa, deeɓta, liroo, ronka anndude holto ɗum wattinta. Cooke e tooke ɓula, ngona ɓulel, beelel, deedal, maayo welngo, elɗungo, tammiraango ngo ɓeeɓataa. Wowro fooɗi ko ɗum yooɗi, hulɓini, yurmini, haawni. Gilli kontuɗi kilɗi, holto rewa haa ɗum winci? Ko ndeen fillannde woni nde Mamadou Abdoul Seck, o suka pulaariyanke moƴƴo, tedduɗo, nehiiɗo, karallo, piƴƴo e dingiral Fuuta, paggiiɗo pinal men hanki, tafiri ɗum ngal hannde, fillanii en e nder ndee ɗoo deftere inniraande Ngañgu Gilli. Kala jolnooɗo e dingiral Fuuta hanki ina anndunoo holno njuɓɓudi renndo men siforinoo. Fedde worɓe fof ina jogii e fedde mum rewre. Moni kala ina jogii heen sehil mum debbo walla gorko, mbiyen suka mum. Kono nde helmere soomaani ko jilɓi. Sukaaɓe meeɗaano hiiɗeede. Peñondiral jinnaaɓe maɓɓe heewaano teppude ɓe. Ko e dingiral bawɗi jamma rewɓe e worɓe iirtondirtunoo haa jeewte biyetenooɗe paykaaji e nder cuuɗi niɓɓiɗɗi ɗi yeynotonoo laaɓal ɓerɗe e laaɓal terɗe. Cifti, tinndi, daari ko wasiyaaji ɗi moni kala oncirtunoo ellaaji mum. Ko e oon jamma ndoondi e Mali, ko galleeji mumen tappondiri, alaa ko seerndi ɗumen so wonaa kalasal. Jinnaaɓe ina kutondiri kutuya mo alaa kuutondiral. Kono kamɓe sukaaɓe ɓe, debbo e gorko, ɓe njiɗondiri gilli laaɓɗi cer. Pali, teppi, puraali e piile yummiraaɓe e baabiraaɓe maɓɓe ndonki seernude ɓe, haa ɓe pooli, ɓe pijji, ɓe mawnidi, ɓe ngaynidi, ɓe mbayno funeeɓe, hay so tawii ni ko ndoondi hecci Mali seeɗa. Ɓe cikkinoo ɓe nguurdini, alaa ko wayloytoo heen, ko noon ɓe maayrata. Gilli ɗi ɓe ngaawi hakkunde maɓɓe ɗi, ɓe ndeeni ɗi e pergitte keewɗe, lamɗam kiram ina ñigla ɓe, ina footta ɓe, ina semmbina ɓe. Kono ko seerti woɗɗondiri, wayri ittondirde kumpa fof so reenaaki wooda ko wuɗi heen. Sukaaɓe ɓe mawni, ndoondi heɓɓi ɗannaade, heblanaade dañal ngam dewgal. Kono o haɓɓaano tekkel, saka Mali ŋaaɓta hunuko, saka o ŋaaɓta hunuko, o ƴama. Mali jooɗonooma ɗoon. O sikkatnoo tan kono gille maɓɓe keewiri haa memlini ni, Mali ina waawa muñaade haa o arta, ɓe ndakna hakkunde maɓɓe. O ɗanni himmi pellital e gilli nduñi mo e muñde e faggaade ko naatiri ngena, tawi o yowitaaki hay gooto. Nde makko artude, tawi giɗo makko resaama. Ñalawma mo yettiti wuro maɓɓe, omo heppi yiytude Mali, ko e laawol ɓe kawri, oon ina hurtinoyee to galle nayeejo gooto, Galo, o ronki hay haaldude mum. O nanndi e tekkuɗo jaaɓi, roondi ɓokki, mbelamma e yaakaare ngonti ɓoɓi. Mali woni e ndiftungu ngu diftaaki gilli mum. Ndoondi yettudi wuro e ɓernde fasnde, fasnoore sikkeeji. O nanngi ko jamfaaɗo, tawi o naamnditaaki, tawi o muñaani haa o daña e teylaare haaltidde e giɗo makko. Ɓernde boy woppi hakkille caggal, ende fasa, ende lawñito, ende wiimto haame, noppi ina cengla sunununu sunaare, ende fewja, ende fewjita, wonaa ko moƴƴinta, kono ko ko moññata gilli. O sikki Mali waɗiri ɗum ko belaade. O wi kanko ne, o ɓeydo fegnorde ɗum. Ibliisa ina serkita bowɗi mum, oolel ina nawana Mali, o wuttana Mali coorumɓe makko, oolel mawnina ɗe to ndoondi. Yiɗondirɓe ngonti añcondirɓe, gooto fof ina waɗa ko metti goɗɗo on, tawi ko e dow sikkeeji tan, tawi kadi gilli mum e goɗɗo on gasnaaka taw, saka ɗi njettoyoo to bayngal Baaba Jarayilu. Woro Woni ko ɗum yooɗi, hulɓinii, yurminii, haawnii. Bojel, sehil debbo, dammbi Mali e dammbordu ndu o wuuri jonte ɗiɗi e nguurndam mbonɗam. Gorko o ko mawɗo, nawlirɗo, mo meeɗaani yiide, nande, haaldude, yiɗde. Ko neene makko e baam makko tan ngeɓɓi, woƴƴi mo e kaa mboorka. Jamma fof mo yonta, o saloo gorko o ɓadoo mo, saka jafurno jooɗoo e furgaare, fetel otta hakkunde jamma, mboombaagu makko ngu seette, welte. O aani, o geddi ñaamde, o fooƴi, o sirwi, o ɓoli, gite puttini no ɗe wuuga, mette ina mbaajna mo e nder suudu nanndundu e kookonooro. O saktani bojel gilli makko e ndoondi, o anndini ɗum omo yiɗi dogde, o ruttito wuro maɓɓe, o haaltida e giɗo makko. Ndeke oon, gila ɓernde mum giddi, ɓurñi e ƴamal cukalel keccel. Wonaa buukotal saka kiccal. Ko annoral, wonaa debbo, ko ɗeɓo. O muɓɓotiri, o sukki noppi, o naati e dewgal cegnorgal, mbiyen dewñinaangal, ngam anndinde Mali, jamfa yoɓtirtee tan ko jamfa. O naati e yannge yamminnge, waange makko no simme dummboowo. Omo jumpa e weendu mette, Mali ina bikkotoo e juuɗe mette. Ey Allah, sinno ganndal ina addittonoo. Wooro woni ko ɗum yooɗi, hulɓini, yurmini, haawni. Mali fawngakini, jaɓi feere bojel, o ñaagi caggal dammbordu makko salminoyde koreeji makko, tawi hay huunde gorko makko o anndanaa mo. Ndoondi ne udditani ɓernde mum sehil mum Ngeera, o ñaagi on yo moftan mo sirru makko, hono no Mali wiiruno bojel ni. Mali heñi arti wuro mumen ngam wuurtude sara feccere wonki mum. O jaɓɓa, kono yannge ndoondi bettunge mo, wayi makko no palkiiɗo ceŋalal jaaɓe, no kaɓɓaaɗo e palal, takka e ɓalal, ŋerƴira jalal, liɓa elal ngam yejjitde nelal. O anndini tooñannge nge jinnaaɓe makko pawi e makko nge, ngam o yiɗaa mo ɓe ndokki mo yo dewgal ngal itti, o wona dammuwol sako yeeye. Ko e ngoon sippiro ndoondi ɓeydi segnorde mo. Kanko ne o felliti segnorde ɗum, o jaɓti ko salino ngam ronkude faamondirde e giɗo makko. O felliti hootde, o waynoyi galle ndoondi en, o wattindi yettaade. Ndeke oon ina anndunoo ko kooto faddoyii mo ɗo wirnii, mbele ina ɓeyda segnorde mo. O yenana oon yalti wuro, omo anndi ɗo fotata fottoyde mum, o hooti gooto. O yiɗi haaltidde mum hade bone ɓeydaade. Nde o yii ndoondi, oon fadaani haw haala, tottiti mo sarbatel mbayniigu, fawi heen daande wiyde yiɗaa kala ko ummii e makko. Mali hoori, jebbili e dewgal ngal aññoongal. O dañi ɓinngel dewel, o inniri Funti. Joom galle makko rutti e joomum, o hooddi ɓiyi ko wuro maɓɓe. Ndoondi yaltiino saare ko ɓooyi, o dundoyi e ladde, o eti borjinde hoore makko e geɗe jaasɗe ko nanndi e sanngara ngam yejjitde Mali. O majji e ladde ko ina ɓura duuɓi 20, tawi o anndaa o heɓiino ɓiɗɗo gorko biyeteeɗo Hammadi Tinaaɗo, oon woni Barka. Barka makko e Funti njiɗondiri haa ɓurti, ɓe ngannoyi resondirde. Ko e oon tuma ndoondi arti, lawñaandi, werlitaa e jeynge. O huli ko heɓtinooma ko hoto yantude ɓiyiiko. Mali dadi, fali hoto jamfa beltinde ɗum o fergide ɓiyum. Ɓiɗɗo baaba jamfiiɗo resataa ɓiɗɗo yumma jamfaaɗo. Mali e ndoondi ngirti bone mumen, cuurkinɗo yiɗde mumen. Kono ɓeen sukaaɓe paami won uure ɓooynde wonde hakkunde Mali e ndoondi, uure worɗunde, suuɗaande nde yiɗaaka annde, wontunde ngañgu, ngalñiingu gilli mumen. Ɓe pelliti noddude ndoondi Ngeera, Mali, Bojel, Baaba Sori, mbele ɓe kaaltida. Kono no ɗum waɗiraa ni ko pittol bettungol jinnaaɓe haaltidde ngam safrude hakkunde mumen, ngam ɓeen mballita ɓe yettinde gilli maɓɓe e fannu ndagiingu. Ko e nguun batu ngu mawɗo Sori ardinoo, fenaande usta, goonga taggita, mboddi ngañgu tuutta, tooke kutuye ngukkita, niɓɓere ɓuucam fowru rigga, lewa leelewal leewi. Ko e nguun batu Mali e Ndoondi paamondiri, njaafondiri. Hawri e sankaare yummum Mali, jokkere enɗam layi hakkunde galle bammum Barka e yummum Funti. Jinnaaɓe nimsi, njamiri dewgal ɓiɓɓe mumen. Ɓe paami kamɓe boniraaɓe ɓe, hoto ɓe mbonnor gilli e ɓesngu maɓɓe. Dewgal maɓɓe haɓɓa, weli haa neesti, mbeleendi ndi sikkanooka daña. Ɓe nimsiti e juumri maɓɓe e sikkeeji bonɗi ɗi ɓe lofinoo, gayninɗi gilli maɓɓe. Kono ko ko wuurinoo wuurta, ko bonnoo heɓɓira. Sunaare hanki lomtini weltaare duumiinde nde dewgal hakkunde Funti mo funtaaka e Hammadi mo hamaaka ɓeydi mawninde e semmbinde. Mamadou Abdoul Seck ko winndiyanke ŋana, jaawɗo ŋarwude miijooji deƴiiɗi, pinndinooji. O jeyaa ko wuro ina wiyee Poolel Jaawɗo. O janngi Farayse haa woɗɗoyi, o anndondiri e gollorgal SAED e biyeteeɗo Amar Yaya Sall, mawɗo kalfinaaɗo golle momtooje humambinnaagu. O humpiti jaŋde Pulaar nde, o heblaa lebbi 3. Nde bammakko eggi aduna, o ruttiti wuro maɓɓe. O udditi duɗe yarlitaare, omo janngina heen Pulaar. O woni koolaaɗo kuuɓal dental pelle sukaaɓe e diiwaan Dowri Horkoƴere. O ardii jaaynde dental ngal e hitaande 1989. Ko e hitaande 1990 o waɗaa kiijinoowo faafde. Hitaande 1991 o heblaa to leydi Burkina Faso, to wiyetee Wayi-Guya. O liggodii e fedde wiyeteende PICS, Service de la saison sèche en savane et au Sahel. Mamadou Abdoul Seck winndii defte 17 e ko ina ɓura 50 yimre. O feewnii magooji lolluɗi, Holi Tooñɗo e Nde Ladde ko heen jeyaa. O waɗi kaset jime e jimɗi e lefol kaset vidéo. Kawtal muuli ɗum, kañum e deftere makko wiyeteende Tenngaade nde. O totti gooto e annduɓe men biyeteeɗo Mamadou Aliou Modibo, jannginoowo ɗemɗiyankaagal to INALCO Paris, hakke defte keewɗe ko jiidaa e ɗi tato nde oon muuli. E oo sahaa, o woni ko e leydi Farayse, omo jeyaa e yiilirde catal Mantes-la-Jolie. Ko e semmbe dental mawngal kawtal o jeyaa. Ko gooto e annduɓe men mo Pulaar teskotoo haa bada. Ngañgu Gilli ko wootere e defte makko. Faayiida deftere nde weeɓaani qiimaade. Kala ko feññinaa heen woodat ko heddii. Mamadou Abdoul Seck ko kanngameeri mawndi binndol. E nder nde deftere, so wiyaama ko Mali tooñ ngam adaade yahde reseede, kaan sariya weeɓaani taƴde. Dewgal maɓɓe ngal, hay leelnoode waɗde ɓuri waasde waɗde. Mi anndaa so mi faamii bunndi bunndi deftere nde, kono aan janngoowo nde walla aan hettiyanke o, so a gaynii wooɓirde hakkille, durnu miijo, ellee ko pelɓondiral aadaaji jontanɗe sifaa heen. Yontannde Ndoondi e nde Mali. Yontannde Ndoondi e nde Mali, e geɗe mumen kiiɗɗuɗe, ko jinnaaɓe mbelanoo fof fewjana ɓiɓɓe mumen, ndoonda ɗumen, tawa ɓeen mbaawaa ɓokkaade, hay so tawii ni eɗum herƴina, garjina nguurndam. Yontannde sukaaɓe ɓe nde Funti e ndi Barka faarnori ko kaaldigal, seggude pinal men, ko ñisi, ko yaadaani e hannde joñe, ko ina newna nguurndam, wallita ƴellitaare hannde hisne. Gila dawa dawi haa leydi tagge, koode momte, asamaan ɓaare, seppiro jontanɗe sertetaake. Koye maggo caɗeele ustete, ɓamtaare moƴƴete. Mamadou Abdoul Seck ko ngenndiyanke jarlitiniiɗo ngenndi men. E o jamaanu hare ɗemɗe gonaaɗe, ko hono ɗe golle poolnata ngal men. Ngañgu Gilli ko wootere e defte makko nde wonata wattindinde. Kala meennooɗo yiɗde gilli kiisɗi, ma o yiiru heen hoore makko. Ko nde wasiya dowrowo njooɓaari aduna. E oo sahaa mo ngonɗen, leñol kala, ngenndi kala daɗirta, hisirta, ɓamtortoo ko ɗemngal mum. Nde deftere ko ɓeydaare njogitaari men. Sinno annduɓe men fof ina paggirtonoo ɗemɗe mumen neeniije, mbinnda heen tuuyooji mumen, paccira heen gannde mumen, tawatno ko en taaɓiima taaɓal mawngal. Haala heewi, etee balle ngalaa. Kala gollal kesal, paayodinngal, jaltungal e dingiral hare men hono Ngañgu Gilli e Sat Yawaare, semmbintu pulaariyankooɓe e mbiimiyankooɓe aduna ɓe fof. Tawde gilli ko itorgal, duñcirgal, koye beltinirgal nguurndam jeyaa, etee kala ɗo ɗi ngalaa ko meere meƴƴelde ngoni ɗoon. So ɗi ɓulii e men, hoto en pijir ɗi, yo ɗi tiiɗ en no ngaandi men, tawa ko hakkille ɗowata ɓerɗe men. Waawreede ɓuri waawde walla waaweede. Kaaldigal ko saabunnde ɓernde. Tuundi ɓernde e ndi wonaa ndi ɓernde ndi fof fotaani neheede. On bone deftere Mamadou Abdoul Seck nde, Ngaari Poolel Jaawɓe sifani en. Jam alaa ɗo kaaldigal alaa. Ɗi miijooji layat e kala yontaaji, ɗi layda e ɓure men, layotooɗe peeje haafideeɓe men. Seydi Seck, kala mo sekan ma, yo sekke haa sekre mum seknoro ɗum, sabu darnde ma fof ko nafoore Pulaar. Mamadou Samba Diop Murtuɗo, Mantes-la-Jolie, ñande 1 lewru septembre 2002. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, ngarten haa hannde e deftere Ngañgu Gilli, caggal maayde yummum Mali. Ƴeewen holto ɗum jokkoyi, holto rewa haa kaaldigal daña hakkunde maɓɓe. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.